يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni defnoowo winndere. يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni defnoowo winndere. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma, ɓurɗo. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayaawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Maaɗa, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo moobaare 28 Mbooy, hitaande 2023. Ɓatakuuji men fayti koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniyaa. En mbeltaniima seernaaɓe men, annduɓe men, anndinɓe en o diine Lislaam belɗo mo ngonɗen e dow mum. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, taweteeɓe jookli winndere kala, en njetti joomi men, en ngarte e oɗo henna talaata hannde, 28 lewru mars, ngam jokkude jeewte men ko faati e taarihaaji annabaaɓe. Eɗen njaada e musidɗo men, ceerno men, Ceerno Khalid Abdullahi Sy, gorko mo Sooringo. Hade men yettaade taarihaaji men, min ngaddana mon Docteur Djiby Sow, wittiyanke, safriyanke, mo Joomiraaɗo rokki sellindo sahaa mo ngonɗen. Docteur Djiby Sow, baɗɗo wittooji mum ko faati bannge leɗɗe ɗe Allah funni, taw koye leɗɗe e mbaadiiji ceertuɗi. Docteur Djiby Sow ene safra ñabbuuji cuuɗotooɗi e nder ɓalli, ko wayno fibrome, wayata kono ɓiɗɗo wonata koye reedu, ko wayno kiis, neema, hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala, gonduɗo e asthme, gonduɗo e diabète, tension, ɗojjo duumiingo, koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, koye muusooje, donkude ɓesnude, caɗeele ngoraagu, ko noon ne kadi e fannuuji goɗɗi kala, Docteur Djiby Sow ne safra. Docteur Djiby Sow tawetee ko to Kidira. Kidira noon woɗɗaani keerol leydi Mali. Kono kadi ɗeɗo henna balɗe, Docteur Djiby Sow ne heɓo yaade to Nouakchott, laamorgo leydi Mauritanie. So a yiɗi jokkondirde e Docteur Djiby Sow, mbaɗta ko 77 244 92 81, walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko tonngoode leydi Mali, 00223 70 85 72 47. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, en ñaagiima joomi men nde jaɓanta men golleeji men moƴƴi, kala ko tawata heen Joomiraaɗo yaafo en. Musidɗo men Ceerno Khalid Abdullahi Sy, en ngarte yeewtere men taarihaaji annabaaɓe. Banndiraaɓe kala ene njappi noppi ne padi, nde tawnoo ne duusa, ne duusa rewɓe ɓe ɗo ɓe ndefata ɗo, ne duusa yeeyooɓe ɓe, ne duusa gollotooɓe ɓe, ne duusa moni kala ɗo heedi. Nde tawnoo ene usta yolnde, ene ɓeyda ganndal, ne uddita haqqille, ne ɓeyda pinal, ne hecciɗina ɓernde, ene taga neɗɗo kadi waɗde geɗe moƴƴe haa heewi, haa heewi, haa heewi, Ceerno Khalid Abdullahi Sy. Ɗum noon, min ndokkuma konngol, calmina banndiraaɓe, ngaren e jeewte men, Ceerno Khalid Abdullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ɓurɗo winndere, juulɓe cuute, juuɗe mon dow, mboɗo manta Annabi. Ɓurɗo winndere, Tawreeta, Linjiila, Zabuura. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr, Mi salmitimaama, mi wiima Mbani Ba. Mi weltiima no feewi. Mi ari notaande ma e noddaango maaɗa e yewtere nde ngownoɗen waddude ñande kala. Bisimilla. Ene ñaagiima Allah, nde Allah resndata en semmbe ngam waawde waɗde ñande kala yewtere nde, haa mbaawen yettinde ɗum e dow jam. En calminii denndaangal weltaare ɓiɓɓe fulɓe fof, en calminii juulɗo fof ɗo woni, kono en calminii jinnaaɓe men wonɓe sabaabu woodeede men e aduna. Caggal ɗum, en calminii jokkorgal meɗen to Allah subhanahu wa ta'ala, Alhajji Ceerno Mahmuudu Belli Mbaay. En ngari haa Sooringo ɗo, en calminii mo, en njuuriima mo, en ñaaganiima mo Allah moƴƴere. Ko mbaawɗen dañde ɗo fof, e waawde jooɗaade wiya Allah wi, Nelaaɗo wi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah rewi ɗum ko e junngo makko. Alaa ko anndira so wonaa ɗum, eɗen ñaagi Allah yo Allah hokku mo rontinde, Allah juutna ɗum. Ko wonaa ɗum ko, en calminii juulɗo fof ɗo woni, en calminii denndaangal mo no tawee ɗo e Sennjee, caggal nde calminɗen Sooringonaaɓe fof. Ko wonaa ɗum ko, Sar Abdoulaye Sarr, mi salmitimaama, mi wiima kadi Ba, Allah artir en e yewtere meɗen. Kono kadi en calminii banndiraaɓe men rewɓe, kala ko wiyetee debbo, en calminii ɗum, en njuuriima ɗum. E tuugnaade haala ma hanki, e nde wonde rewɓe Allah no hokki ɓural no feewi, no feewi kamɓe ne. Ɓe wonaa famɗuɓe to bannge diine. Diine waawaa gasde taw ɓe tawaaka. Kamɓe ngadii maayde e diine. Debbo adii maayde taw wardaaka, jaɓi Allah. Wardeede oɗo sabaabu wareede mo ko jaɓde mo Allah. Pourtant o jaɓi Allah. Ɗum woni sabi o. O wara, on ko debbo. Eey, yummum Ammar bun Yasir, o wiyetee ko Sumayyata. Ko kanko adii wareede. O wara wargo bonɗo, koyɗe makko ɗiɗi, koyngal fof haɓɓa e ngelooba. Gelooɗi ɗiɗi ɗi cogga, ɗi ceernda, ɗi peeci mo. Ko nii ɓe mbardi mo. On ko debbo. Adii gooŋɗinde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ko debbo. Debbo adii gooŋɗinde Nelaaɗo Allah. Yummen Khadija, ko kanko adii gooŋɗinde Nelaaɗo Allah. Nde o gooŋɗini Nelaaɗo Allah nde, on sahaa hay neɗɗo gooto gooŋɗinaani Nelaaɗo Allah. Kanko adii anndude Nelaaɗo Allah ko woni ko. Kanko adii gooŋɗude. O gooŋɗini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Caggal ɗum kadi, Alqur'aana o, a tawata heen simoore ene innira worɓe, kono aɗa tawa heen simoore ene innira rewɓe, simoore rewɓe. Aɗa tawa ɗum e Qur'aana heen. Ɗum ko rewɓe njeyi. So ɗum ɓenni, debbo tan woni Allah waɗa ndiyam kaɗojam neɗɗo juulde yalta e makko taw ene dagoo o juula. Gorko dañaani ɗum. Ɓee ɗoo noon wiyeteeɓe rewɓe tedduɓe ɓe Allah teddini. Ko kamɓe njibini en. E nder ko ɓe njibini en ko, hannde kala ko ndañɗen e nder galleeji ɗi ko kamɓe. En njahat ndesnden ɓe galleeji ɗi, kamɓe ndefanten ko ñaamɗen, kamɓe pittanta en, kamɓe ƴooganta en, kamɓe nguppanta en, kamɓe, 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 gasata so limtaama. Wadde enen woto ndonken duwanaade ɓe kamɓe rewɓe. Yo Allah moƴƴan ɓe. Yo Allah waɗ e kala ko ɓe njibini barke. Yo Allah waɗ e keeceeje maɓɓe he barke. Yo Allah moftu e ranngaaji he barke. Yo Allah hokku ɓe ɓe njibina barke. Kala ko ɓe njibini yo Allah waɗ heen barke. Barkeeji ɗi kadi, kala e maɓɓe dañɗo barke o, yo Allah hokku mo huutoraade ñaama heen ko juuti. Caggal ɗum kadi so nguurndam gasi, ɓayde duumaare alaa, yo Allah naw ɓe e yurmeende mum. Yo Allah naatnu ɓe e yurmeende mum. Caggal nde ɓe njehi. En duwaniima debbo fof ɗo woni, nde Allah moƴƴanta ɗum. Sar Abdoulaye Sarr, konngol arte ma, naatana yewtere men, inchallahu taala. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, ɗo kaalɗa ɓeɗo heen banndiraaɓe ɗo ɓe tedduɗo, nde tawno mboɗo heewi wiide kala sahaa, kala ko debbo waɗi ko gorko waɗni ɗum. Debbo ko fidèle, Khadafi haali ɗum. So halfinaama huunde heewaani bonnude, so wonaa gorko adii bonnude. Ɓernde mum muusa noon, bonna. Kamɓe njibini en, ko ɓe tedduɓe. Ɗoon ɗo kaalɗa rewɓe ɗo, njehen haa to Tiggere mi juuro toon debbo daneejo, moƴƴo, nunɗuɗo, e neeniraaɗo moƴƴo, Coumba Abdoul Ba, ya wuur ko heewi. Ceerno Khalid Abdoulahi Sy, ngartaten, njokkaten ko to Iblis salino sujjande baaba Adama. Ko ɗoon tan njokkirten, Nde puɗɗoɗen addoyde namdal men ceerno Khalil Abdoulaye Sy, bisimilla maɗa. Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima. Mbiɗa ɗaccirnoɗen hanki koto Iblisa sali sujjande baaba Adama ɗo, caggal Allah yamirimo. Aha, no mbiruɗa ni ko noon. Ko ɗon goppunoɗen. Allah subhanahu wa ta'ala, caggal ɗo yamiri malaikaji ɗi yo ngar cujjana baaba Adama. Adi sujjande baaba Adama mbinoɗen hanki ko Jibrilu alayhi salam. Refti hen Mika'ilu. Refti hen Asrafilu. Azra'ilu refti hen. Caggal ɓeɗo pop, Allah noddi Iblisa. Iblisa sali sujjande baaba Adama. Iblisa wi, "Mi sujjanta o ɗo." Allah wimo ko hanma sujjande mo. Ko yo min ɓurɗo mi sujjanta ɗum. Allah wi, "Ko hanma sujjande, ko hanma sujjande ko ganduɗa ko min tagiri ɗum junngam." O wi, "Ala o ɗo mi sujjanta ɗum. Sibi o ɗo min ɓuri ɗum, min tagɗa kam koye annore. O ɗo tagɗa ɗum koye ɓakkere ɓaleere, ñolnade ha ñoli. Mi wawa sujjande o ɗo. Kadi so ɗum ɓenni, wona ɗon tan haaɗi, min a tagi kam duuɓi, duuɓi mbiɗa rewma. Ko ndewmami duuɓi hade o ɗo tagede ko gasata. O ɗo ko joni joni tagaran, suwa hay fuɗɗade rewde mo taw, mbiya yamare mi sujjanam. Ala min mi sujjanta o ɗo." Allah subhanahu wa ta'ala heɓiti wi Iblisa, "Min mbiɗa andi gila e ko adi, gila suwa tagede, gila mi suwa tagdema an. Mboɗo andi gandalam iditima e tagede ma, wonde an sa ari ko goo fo womi gonata." Allah subhanahu wa ta'ala wini Iblisa, "Mi andi kay gila e ko adi to bangge gandalam min Allah subhanahu wa ta'ala. Gila mi suwa tagdema. Gandalam iditima tagede maɗa, wonde an sa tagoyama gonata ko goo fo womi. Gila mi suwa tagdema. Andude mi an ka goo fo womi somi tagima, ɗum ne somino e gandalam mbiɗa anduno ɗum. Hawani mi, hawata kam jogorani hawde mi. Sibi gandalam e andude mi ka wonde ka goo fo mi gila tagaka. Mbiɗa andi. Mi andi. Gandalam iditima andude wonde sa ari ma o fom gila tagaka. Gila suwa tagede min gandalam yettima wonde an Iblisa somi tagima ka goo fo womi. Mbiɗa anduno ko ɓooyi. E kadi so ɗum ɓenni, ko ndewatami ko fo, mbiɗa andi. Wona ɗum woni ko wattinta. Sibi gandalam wonde ka goo fo mi iditima tagede ma. Wadde ko ndewatami ko nafatama. Ɗum ɗo hawani min, mbeɗa andino koko arata. Heddino ko saaha mum yontano, ñalawma mum arani. Ñalawma mum yontata koye tagede oɗo tagaɗo mo mbiyeɗa ya sujjan caliɗa. Koye ɗum ombodirta, koye tagede mo ombodirta. Salade ma yamiroram, ombodirta koye garal oɗo garɗo jooɗi. Haɗanno ɗum feeñde tan ko wasde mo arde. Kono noon so ari tan salare ma nde caliɗami nde feeñat. Ko ndewɗami ko fo e mawnude no kawtoriɗa ɗum ni, ko jogorɗa woftami ko ɓurata ɗum hewde. Min mbeɗa andi ɗum. Heddi noon, wonata sababu goofol ngol fuɗɗo ko tagede oɗo mo tagmi. Saɗa wela noon, saɗa metta o ɓurma, ɓuri ɓurɗomo. Ɗum ko min waɗiri noon. Eyi, joni noon, ɗum ɗo wona hunde hesere e am min, ala. Hesɗi ko e ma walla goɗɗo, kono wona min. Mbeɗa andi ka calotoɗo. Mbeɗa andi ɗum. Sar Abdoulaye Sarr, konngol arte ma inchallahu taala. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, yo Allah suur en, yo Allah ɓeydu suturum e men. Sabu hande wonko heewi so maskuji ɗi guittama tan bonata. Ƴeew tan oɗo Iblis, ala fof ɗo rewani Allah e asmawuji e leyɗele. Kono noon ko masku tan wonnode, masku o iwi tan feeñi ko seyɗani. Yo Allah dandu en enenne. Wonko woni ga ha heewi, so maskuji ɗi ngiwi tan moƴƴani, yo Allah dandu en. Kadi rewde Allah, rutto kadi waso, jeeyi sababu hande perdem ko heewi. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, o salima sujjande Baba Adama, tene Allah e gandal mum ne anduno wo jaɓata. Ɓe jettodima ha ɗon, holno Allah wadde makko. Eyi, Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gongol. Eyi, mbiɗa e on sahaa no Allah waddi e makko. Ɓayde Allah hankadin famminiimo wonde kañum ne anndi ko ɓooyi. Ko jogorɗo salaade ɗum. Eyi, on ɗon sahaa nde o sali sujjande baaba Adama, Allah haalni mo kaa ɗo haala. Allah wii mo tan ko jooni ar ga yaltu. Yaltu e yurmeendam. Aan ka ñiŋaaɗo, ka diiwaaɗo, ka goɗɗinaaɗo yurmeende Allah. Yurmeende Allah nde Allah wii yo yaltu e mum nde noon, ko geɗe ɗiɗi. Wiyaama ko aljanna, o wiya yo yaltu. Wiya ko asmanuuji ɗi. Kono alaa fof ɗo Allah riiwaani mo, Allah riiwi mo e geɗe ɗiɗi ɗe fof. Bisimilla. Nde Allah riiwi mo, Allah wi mo jooni ya aan ka diiwaaɗo. A jeyaama e huɗaaɓe. Sibi a woɗɗinaama yurmeende Allah. Jooni yah aano e kala dewɗo e ma. Mami hebbin jeyngol biyeteengol jahannama, aano e kala dewɗo e ma. Aan, mami hebbin jeyngol jahannama, aan e kala dewɗo e ma. Ɗum waɗi, ɗoon tan Ibiliisa heɓɓiti wi, "Joomam, njimmi ko muñanaami, mbaasaa warde mi e aduna, ɗaccaa mi wuura haa ñande ummital yimɓe, mi fuɗɗoo maayde." Eey, mbaasaa warde mi tan, mi heddoo e nguurndam, mbiɗo wuuri haa ñande yimɓe njogoyi ummitaade. Allah subhanahu wa taala wi mo, "Eyya, aan jeyeɗaa ko e muñanaaɓe. Mi jaɓii ko kaalɗaa ko, mam muñane. Kono haa ñalawma, waktu ganndaaɗo o, ñande yimɓe fof njogori maayde, ñanden a maaydat e maɓɓe. Ñanden a maaydat e maɓɓe. A muñantaake haa ñande ummital. Kono ma muñane haa ñande buutufal wutta, yimɓe ne njogori maayde kañumen kamen kala. Eey, on ñande ma maay. Ma maayde yimɓe he." Ɗoon e ɗoon tan, Allah subhanahu wa taala wayliti tago makko kanko Ibiliisa. Sibi o joginoo ko sifa maleykaaji. Ko mbaadi maleyka o joginoo. Ɗoon e ɗoon tan, Allah wayli tago makko, o wonti seyɗaane. Sibi kanko Ibiliisa, kanko wonnoo mawɗo maleykaaji. O saliima yamiroore Allah, o saliima neɗɗo oɗo mo Allah wi yo teddin, o naayano ɗum, o sujjana ɗum, o sali. Ɗoon e ɗoon tan Allah wayli tago makko, Allah ɓoori moƴƴere wannoo e makko nde. Allah ɓoori moƴƴere wannoo e makko nde. Allah waɗi ko seyɗaane. Allah itti mbaadi maleyka ndi, watti mo mbaadi seyɗaane, woppi ɗoon mbaadi seyɗaane ndi. On sahaa o joginoo ko innde, innde nde wiyetee ko tedduɗo to Allah. O jeyaa ko e ɓurnooɓe teddude, ko e mawɓe maleykaaji o jeyaa, kanko Ibiliisa. Hay dingiral gootal wonaani dow leydi he. Hay dingiral gootal kadi wonaani dow asmaan to. So wonaa Ibiliisa meeɗii ɗoon sujjande Allah, o meeɗii ɗoon juulande Allah. Dingiral gootal tawetaake e leydi he, so wonaa Ibiliisa meeɗii sujjande heen Allah. Dingiral gootal tawetaake to asmanuuji to, so wonaa Ibiliisa meeɗii sujjande ɗoon Allah. Kono noon, goofol ngol ɗo gootol woni sabaabu denndaangal ko rewnoo Allah boni, o tawata ɗum daakara janngo ina jogori nafde mo. Wadde noon, Allah ko kulɓiniiɗo, Allah ko kaawniiɗo. Oto rew Allah haa cikka dewal ma Allah ngal ɗo e ma naatne aljanna. Oto yii neɗɗo, oto yii neɗɗo. Jawaabo kala ko njawruɗaa mo, haa mbiya oɗo ko nii jogori waade, alaa. Alaa fof baawɗo rewde dewal Allah haa yetto Ibiliisa, kono o naati jeyngol. Yo Allah faamu. Amiin. Ablaye Sarr, konngol arte ma, on sahaa ngadda namdal gonngal, inchallah. Hoto rew Allah haa kooloɗaa. Woto yii neɗɗo kadi haa njawoɗaa mo. Ƴeew tan oɗo Ibiliis, moƴƴere nde Allah loownoo e makko nde, annoore nde fof ndeke nder o ko seyɗaane. Enen nde eɗen ñaagi Allah, yo Allah suur en, yo Allah reen, yaafo en. Sabu won ko yiyetee hannde, teddina, rokka woni huundeeji, kala ñande Allah hunci ɗum, feewaani. Ceerno Haali Abdullahi Sy, kanko ɗo heen Iblis, o wiyatno ko tedduɗo. O ardiima konuuji, o rewi Allah e dingire e nokkuuji keewɗi, o wattindi ɗo heen no holno wayi. Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Mbiɗa Iblisa wiyatno ko tedduɗo to Allah, aha, ko noon o wiyatno. Iblisa, Seydi Sarr, omo joginoo inɗe keewɗe. Ko adii fof mbiɗen kanko Iblisa, ko kanko joginoo coktirɗe aljanna duuɓi 40000. O jogiima coktirɗe aljanna. O wondi e maleykaaji duuɓi 80000. O woni mbaajotoɗo maleykaaji ɗi fof duuɓi 20000. O woni mawɗo leñol maleykaaji ene mbiyee kurbiyiina duuɓi 30000. O woni mawɗo leñol maleykaaji ene mbiyee ruhaniyiina duuɓi 20000. O wanngiima danki Allah ki, so a hajjoyi suudu Kaaba ɗum wanngortee ni, duuɓi 14000, kanko Iblisa. Iblisa, so a ari asmaan keɗɗo e aduna o, innde makko ne winndaa ɗon, innde nde ko dewoowo Allah. Nde won noon alaa fof ɗo meeɗa rewde Allah, wonaa dow, wonaa les. Habraama, so a weeyi hakkunde leydi e asmaan ɗo tolniɗaa fof, so a woppi mesalal, so ngal saami e leydi, ɗo ngal saami fof, o meeɗi sujjande ɗon Allah, kanko Iblisa. So a ari asmaan ɗimmo o, innde makko ne winndaa ɗon, holnden innde winndaande ɗon, kanko Iblisa, o wiyetee ko duuɗiiɗo Allah. Njaafoɗon de, duuɗiiɗo kala ko Allah haɗi mo. Duuɗaniiɗo Allah kala ko Allah yiɗa. So a ɓenni ɗon, a ari asmaan tataɓiijo, ɗon o wiyetee oɗo ko ganndo Allah. Ko ganndo o wiyetee. So a ɓenni on asmaan, a ari asmaan nayiɓiijo, on asmaan innde makko ne winndaa ɗon, hol innde makko winndaande ɗon? Waliyu Allah. So a ɓenni on asmaan, ngara e asmaan joyiɓiijo, kanko Iblisa innde makko ne winndaa ɗon, hol innde makko winndaande ɗon? Kulɗo Allah. Ɗon o wiyetee kulɗo Allah. So a ɓenni on asmaan, a ari asmaan jeegoɓiijo, on asmaan jeegoɓiijo innde makko ne winndaa ɗon, hol innde makko winndaande ɗon? Innde makko winndaande ɗon ko cokoowo aljanna, jogiiɗo coktirɗe aljanna. Nde wonnoo o jogiima coktirɗe aljanna duuɓi 40000. Ɓennaa ɗon, ngara e asmaan jeeɗaɓiijo, asmaan jeeɗaɓiijo innde makko ne winndaa ɗon. Hol innde Iblisa winndaande e asmaan jeeɗaɓiijo? Tedduɗo to Allah. Kono noon, so a ɓenni, a fayi to alluwal deenangal ngal, binndeteengal hoddirooji Allah, so a yehii toon, tawata toon ko Iblisa winndaa toon. Jeeɓiiɗo, jeeɓiiɗo, Iblisa ne fira geɗe ɗiɗi innde nde. Jeeɓiiɗo wattande nguurndam mum. Eey, jeeɓiiɗo wattande nguurndam mum. Iblisa kadi ne fira goɗɗum, ɓooriiɗo. Iblisa ne fira ɓooriiɗo yurmeende Allah. Ɓooriiɗo yurmeende Allah. Eey, geɗe ɗiɗi ɗe fof Iblisa ne fira ɗum. Wadde noon oɗo Iblisa, ko oɗo woni gollude ɗeɗo golle fof, ɗiɗo duuɓi fof, o rutti, o bonniri ɗeɗo geɗe salaade neɗɗo. O salii ko neɗɗo de, o famɗini neɗɗo, ɗeɗo golle fof boni. Wadde aan neɗɗo, a waawaa dañde duuɓi Iblisa dañi ɗi. A waawaa dañde martaba Iblisa daññoo o. A waawaa gollude golle Iblisa gollunoo ɗe. So tawii a saliima neɗɗo, mi anndaa fof aan holto kaaɗaa. Daññooɗo ɗum ɗo, o sali neɗɗo tan, o boora. Aan mo dañataa ɗum ɗo, jogoraani dañde ɗum ɗo o, ɗeɗo golle a waawaa gollude, ɗi duuɓi a waawaa wuurde ɗi, ko golli ko a waawaa gollude ɗum, a waawaa ɗo rewi ɗo. So tawii a añii neɗɗo, mi anndaa to paaɗaa. Yo Allah danndu en e añde, e añande, e añondirde. Amiin. Oɗo Iblisa, o salii sujjande baaba Aadama. Allah subhanahu wa taala wi mo, "Iblisa, yaltu e yurmeendam." O yalti e yurmeende Allah, kanko oɗo Iblisa. Seydi Sarr, konngol arti e maaɗa, jokken golle. Njaafoɗaa, oɗo wonaa kanko jaheten, kono noon nde wonde omo lombii ɗo. Eey, alay sago kaalen mo seeɗa. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti ma, inchallah. Ko kaalɗaama ko, ganndal jibinaama heen no feewi, no feewi, no feewi, Ceerno Khalidou. Kadi ko huunde waɗnde fayida, no moƴƴi yimɓe ngannda holi oɗo heen Iblis. Sabu eɗen nganndi ko nganndinɗaa en ɗo heen ko, ko sababu nde neɗɗo o ɓoora. Neɗɗo ne yo teddin neɗɗo. Allah subhanahu wa taala tagi en, kono o wi ko yen teddondir. Aljanna woni koye hakkunde men. Moƴƴere woni koye hakkunde men. Martaba woni koye hakkunde men. Ittande geɗal haɗata geɗal, Ceerno Khalidou. Ittande geɗal haɗata geɗal. Est-ce que Ceerno Khalidullahi si o jogiima, ha o jogii caabe aljanna, ceerno wattinto ko jeynge. Sabu en njii to aduna ga henno, neɗɗo ne wona ministère de justice, ministère de la justice, ne wona ni gardiɗo kaso, kañum hoore wurto kadi so e nder on kaso. Kala ko woni dow nana les ga hen. Won dewo e ma ne hocca paɗe ma jamma e ñalawma, aɗa laara mo. Aɗa rokka martabuji e sara maɗa. Saha goto tan, Allah feeñan ma oɗo hen ko gaño maɗa. Est-ce que Ceerno Khalidullahi si en ngari ha ɗo hen, jokkan en tan, min ndewa hettade inchallah. Eyyi, Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. Eyyi, a jarama Seydi Sarr, yo Allah yoɓ moƴƴere, mbira yomi jokku tan, yomi jokku. Eyyi, Seydi Sarr, a jarama. Ayi, mi namdoma gueɗel gotel. Bisimilla. Holko woni sababu? Ko mi namdinoma de, Seydi Sarr. Bisimilla, holko woni sababu? Allah halki dendagal kala mo annabi tolnodirno ene haɓa e mum, Allah halki ɗum. Kala annabi mo Allah nelno, to Allah nelnomo ɗo, so tawi ɓe calima ngaari maɓɓe bondidi, mi adda yeru. Annabi Musa hawruno koye Firawna. Firawna woni mawɗo maɓɓe, kamɓe hefere ɓe, kamɓe bonɓe ɓe. Kanko ɓurno sandulinde, Allah warimo sibi salade annabi Musa. Kala annabi mo Allah nelno, ɓurnode mawnude e salinoɓe ɓe, Allah wari ɗum. Sababu nde salare mum. Kono noon Adama hawri koye Iblisa. Iblisa ɓuri bonde e saliɓe, kañum fuɗɗi salare. Iblisa fuɗɗi salare. Joni, holko waɗi Allah waranimo kanko? Ari o saliɓe. Est-ce que Ceerno Khalidou, min e hettotoɓe fof, min ndenti, min gartiri ngal namdal e maɗa? Eyyi, ɗum ko namdal ngal namdimami Seydi Sarr. Min gartiri ɗum e maɗa inchallah. Eyyi, ɗum noon, a ɓaldiyam tan mi haala. Bisimilla Seydi Sarr. Ayi, janngo so heefereɓe nannama jeynge, holɓe ɓe noddata? Ɓe noddata ko yimɓe ɗiɗo. Ɓe noddat Allah, ɓe mbiya, "Allah, hollu min yimɓe ɗiɗo." Yimɓe ɗiɗo ɓe hen goto fuɗɗuno ko wiyete salare, o woni Iblisa. Goɗɗo o fuɗɗuno ko wiyete wargo, o woni Qabila. Qabila ko ɓi baba Adama. Ay jasɓe ɓe so naati jeynge, ko ɓeɗo ɗiɗo ɓe noddata, ɓe mbiyata ko ɓeɗo woni sababu haɓe cali, haɓe mbari, ha woni sababu ɓe naata e jeynge. Hollu min ɓeɗo ɗiɗo. Eyyi. Ɓe ngoni majjinɓe min, hen goto ko jinne woni Iblisa, goɗɗo o ko neɗɗo wiyete ko Qabila, ɓi baba Adama o. Sa holli min ɓe, min mbaɗa ɓe les koyɗe amen, min jaɓɓa ɓe, haɓe gona les les, haɓe ɓuura medde lefte e minen. Joni noon mbimami holko woni sababu kala mo Allah wadduno e annabi, Allah wari on ha heddi baba Adama, Allah waddinomo e Iblisa, Iblisa salima, kono Allah heddi Iblisa. Jaabowol ngol, ayi, Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wino, so a tawi Allah yiɗino wasde woofede e aduna, o tagata Iblisa. Selli. So Allah yiɗino wasde woofede e aduna, o tagata Iblisa. Ɗaccede Iblisa e aduna, ɗaccede Iblisa e aduna, ɗum won ko firata. Ɗaccede Iblisa e aduna, ɗum firti ko Allah ene yiɗi jarribade. Allah ne yiɗi jarribade aduna o. Omo yiɗi jarribade yimɓe ɓe. Ha feeña to bangge boowal gonɗinɗo Allah e jedduɗo Allah. Allah ɗaccirɗo Iblisa tan ko jarribade yimɓe. Ɗum tan woni sababu ɗaccugol ɗo Allah Iblisa kuɗaɗo Allah o. Yo Allah huɗmo. Joni noon, Seydi Sarr, Allah subhanahu wa taala o ɗacci Iblisa, o wi ɗum, "Ya ko mbiɗa ko, mi jaɓi, mi muñanima ha wuttande adinde." Keddugol Iblisa e aduna ko lefte wonande hefereɓe. Kono ko njurum wonande julɓe gonɗinɓe Allah. Allah ne yiɗa juulɓe goonɗinɓe Allah, woofɓe Ibiliisa, o yiɗira ɓe si ɓe njaɓaani ko Ibiliisa yamirta ko. Allah ne yiɗira ɗum juulɓe. Kala caliiɗo luulndi Ibiliisa, Allah ne ɓeydo yiɗde on sibi ko luulndi Ibiliisa ko. Eeyi. Heefereɓe noon, nguurndam Ibiliisa, ɗum ko worodde wonande ɓe. Ay janngo, Ibiliisa so tawii ɓe naati jeyngol, ko kanko wonata almaami, omo waɗa khutba. Holko khutbinta? Nganndee koy, Allah fodaniino on fodoore gooŋɗunde. Min ne mi fodanii on kono fodoore nde ko fenaande. Fodoore Allah nde ngoppuɗon ɗum, nde oɗon fodooram fenaande nde. Eeyi, paamon noon, mi alaa e mon doole. Mi noddu on tan, nootoɗon kam gila e aduna. On luulndi Allah ndewɗon e yam. So on ndewaano yam, mi alaano doole wiide pourquoi on ndewaani yam, mi waɗataa noon hay dara. Mi nooti on tan, mi noddi on tan, on nootiima. Woto ñiŋee kam noon. On ngarii ɗo henna, on naati jeyngol, woto ñiŋee kam de. Ñiŋee koye mon. Mi waawanaa on hay dara, mi waawaa danndude on. Onon koye mon, on mbaawanaa kam hay dara, on mbaawaa danndude mi. Eeyi. Nganndee en ngardi haa ɗo, gooto fof e hoore mum. Ay ko ɗo Ibiliisa battinta e yimɓe ɓe. On sahaa noon, Baaba Aadama, alhamdulillah, koye jappeere makko, piliyaan makko kaŋŋe, o jooɗino ɗeeɗo golle nde gollata nde, Saar Abdoulaye Sarr. Golle ne njokka, ɗum noon konngol arta e ma, inchallahu taala, ngadda namdal gonngal. Ceerno Haali Abdullahi Sy firti tan, neɗɗo woto jokko e kuuloowo, so a jokki e kuuloowo tan a kuulat. Firti ko holɗum? Woto jole bato ciyoowo walla laana ciyoowo. Kala nde ko yuwi a yuwat. Iblis ko juwoowo. Sa rewi makko tan a yuwat. Pentira hoore ma, bonna hoore ma, ndewa e makko, o bonnan ma nguurndam ma, teni ko juwoowo ka juwoowo. Woni tan onon fof kon kuulooɓe ko jeynge. Yo Allah dandu en heen. Ceerno Haali Abdullahi Sy, Baaba Aadama nana jokki jooɗaade e siège mum kaŋŋe o. Mbete ko ɗoon golle ɗe fof jokki, walla alaa wo jippe siège o, golle goɗɗe jokki ɗoon, holno wayi? Eyi, Seydi Sarr, mbiɗa jooni mbele golle ɗe jokki ko omo jooɗi e siège he, walla ɗo hanki ɗo telloto siège o, walla holno watta? Seydi Sarr, bisimilla. Ɗo hankadi Allah subhanahu wa taala wi kanko Baaba Adama yo jippu, ɓe jippina mo e siège he, e minbar makko he. Ɗo jooɗino o waɗi khutba makko, omo jooɗi e siège makko kaŋŋe. Allah yamiri yo jippine. Ɓe jippini Baaba Adama, Allah wi maleykaaji ɗi yo joggin mo hakkunde mumen. Maleykaaji ɗi ƴetti Baaba Adama, ɓe joƴƴini mo hakkunde maɓɓe. Ay ɗo, ko ɗo Allah werli e makko ɗoyngol. Allah wi o tampi hankadi. Kanko o wona maleyka, ko neɗɗo. Maleyka tampata. Kono kanko ko neɗɗo o tampi. Allah ne sohli foftere makko, yo fofto seeɗa. Nde wonnan foftere, ko ɗoyngol ko foftere wonande ɓanndu. Eeyi, ko foftere wonande ɓanndu. So a ƴeewi wolde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wolde makko wiyetee Uhud. Uhudi, nden wolde tan yiya juulɓe heewɓe mbara, juulɓe heewɓe ngaaña. Hono mayre e tampineede juulɓe alaa e golwole Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kono ay nde Allah yiɗi walloyde ɓe, Allah wi ko yo ɓe njaa ɓe ɗaano seeɗa. Allah weddi e maɓɓe ɗoyngol. Ɓe ɗaani, nde ɓe pini, kulol maɓɓe e tampere maɓɓe yehi, ɓe mbaawi ruttaade. Wadde noon, Allah wi yo foofto ɗo seeɗa, kanko Baaba Adama, o fooftoro ɗoyngol. Ay kanko Baaba Adama to ɗaani ɗo, ko ɗo tan, e nder ɗoyngol makko, Allah addani mo koyɗol, kanko Baaba Adama. Allah addani mo koyɗol, o yii e nder koyɗol makko he, huunde ene tagee e makko. O yii ko Hawwa ene taga e makko haa laaɓi, haa wi cer e nder koyɗol he, kanko baamen Adama. Hawwa, gila suwa tageede makko, kanko baamen Adama, o yii ɗum e koyɗol, kanko baaba Adama. Nde Allah waɗi o ɗaani tan, o hoyɗi Hawwa e nder koyɗol makko, yummen Hawwa ene taga e makko. To yummen Hawwa taga e makko, o yii e koyɗol he kadi, omo ooñoo fewde yummen Hawwa. Nde o yii yummen Hawwa tan, o wi omo maɓɓa ɗum, omo jikka ɗum. O yii ɗum e koyɗol he. E on ɗon sahaa, no yiiruno e koyɗol hee ni. Nde o finata, Allah ne hulɓini no feewi. Nde o yii yummen Hawwa e koyɗol he, taga e makko yalti tan, o wi omo maɓɓa yummen Hawwa, omo mema ɗum, omo marɓa ɗum. E nder heen kadi, o suwa finde, ɗoon Allah tagi yummen Hawwa e makko taw mo ɗaani. Ɗo ndaaran koyɗol ngol ɗo, e tagde Allah yummen Hawwa e makko ko gootum, woɗɗondiraani. Woɗɗondiraani, ko gootum. Eyi, wadde noon, yummen Hawwa tagaama e baaba Adama. To bannge makko nano, wirngo makko les ngo. Kono noon, hade yummen Hawwa tageede e makko, taw baaba Adama yii yummen Hawwa tagaama e mum, e koyɗol sahaa nde Allah waɗi yo ɗaano o foofto. Caggal nde o gayni khutba makko aljuma. Allah subhanahu wa taala waɗi o hoyɗi yummen Hawwa taga e makko. E nder heen koyɗol ngol nde gasata, taw Allah tagi e makko yummen Hawwa, yaltini yummen Hawwa e makko bannge nano. Woddirooji Allah e baawɗe muɗum ko ni ɗum sifori. Allah hokki yummen Hawwa njoonɗam timmuɗam. So a renndini, a ƴetti 1000 ɓiɗɗo debbo ɓurɗo yooɗde, taw ko yooɗɓe faɗɗuɓe. Njoonɗam maɓɓe kamɓe 1000 fof ndenndina. Hawwa rokkaama ɗaam njoonɗam kañum gooto. Hawwa rokka njoonɗam ɗam ɗon kañum gooto. Faɗɗude Hawwa ne satti e aduna e nguurndam. Wadde kala debbo, mbiya kala debbo meennooɗo tageede, hono yumma Hawwa alaa e njoonɗam. Wadde noon, ko ɗo yummen Hawwa taga, Sar Abdoulaye Sarr, konngol arta e maaɗa, inchallahu taala. Ceerno Khalidou Abdoulaye Sy, Jombaaw ne uura baaba Adama e ngol ɗo heen koyɗol. Machallah. Aɗa hoyɗa, tago ne tagee e nder ma, ene yalta e maaɗa. Oɗo heen, neene Hawwa tagaama, woni debbo jooɗɗo, yalti e baaba Adama. E holno wadde baaba Adama, e holno njoonɗam ko wayi, e holno waɗira kanko oɗo heen neene men Hawwa. Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima. Mbiɗa yummen Hawwa tagaama e baaba Adama, jooni o yaltinaama. O yaltinaa ɗo jooni wadde. Holno wayi? Golle ɗe holno ngolliri? Seydi Sarr, mi salminiima. Mi weltiima e naamndal ma. Ay, nde Allah tagi mo o yalti. O darino he o yiyaama. Allah subhanahu wa taala yamiri yo maleykaaji ngaddoy ɓoornanteeri to aljanna. Maleykaaji ngaddoy ɓoornanteeri to aljanna. Ay, ɗo de taw baaba Adama naatoyaani aljanna tawde. Ɓe ngaddoy ɓoornanteeri to aljanna. Ɗo fof taw baaba Adama naatoyaani aljanna. Ɓe ngaddoy ɓoornanteeri aljanna, ɓe ɓoornini yummen Hawwa. Ɓe ngaddi cinkal aljanna, kaŋŋeeji, ɓe ɓoornini yummen Hawwa. So a ndaari yummen Hawwa, omo jalba, omo jalba, no naange jalbirta ni. Omo yooɗi njoonɗam ɓuttuɗam. Machallah. Allah waɗi noon, ɗo waɗa cinkal ɗo, ay ɗo yaltina e baaba Adama ɗo. Baaba Adama nene ɗaani haa jooni de. Hawwa yaltinaama e Adama. Adama ɗo woni ɗo nene hoyɗa Hawwa. Adama annda Hawwa tagaama. Sibi nde Adama ɗaanoto, Hawwa suwa tageede. Adama ɗaaniima nene hoyɗa wonde ko wiyetee Hawwa tagaama e mum, te omo na mema Hawwa. E nder ɗum o suwa finde, Allah tagi Hawwa yaltini e makko. Nde yaltini e makko Hawwa, Abdoulaye Sarr, Allah yaltini e makko Hawwa, Allah yamiri maleykaaji yo ngaddoy cinkal to aljanna, comci. Ɓe ngaddi, o wi ngadde kaŋŋe, ɓe ngaddi, ɓe mbaɗe Hawwa. Hawwa ne jalba, Hawwa ne yooɗi njoonɗam, jettiɗam nokku. Kono Adama haa jooni nene ɗaani suwa taw finde aan, Sar Abdoulaye Sarr. A yi kayisaaji Allah di. Baaba Adama haa jooni ko ɗaaniiɗo. Ɗum o minen min fof ko mi cofɗo. Aha, ko mi jettiɗo nokku. Jooni noon Hawwa dariima, sinkaama, yooɗi, feewnitaama haa feewi, moƴƴinaama haa moƴƴi, kono noon haa jooni baaba Adama nena ɗaani. Haa jooni kay saɗa resa debbo. So tawi omo ñaante mo fewne hade makko addude, a heewan taweede. Seydi Sarr, mi salminiima. Walla ana tawno. Ala, ko surprise tan. Ɗo, yo won surprise. Eyi, bisimilla. Eyi, a faami. Jooni noon, Adama ɗaaniima, Hawwa tagaama, Adama tinaani, Hawwa fewnaama, Hawwa sinkaama haa moƴƴi. Adama nen ɗaani. Adama fini tan, o tawi yummen Hawwa ene jooɗii sara makko. Machallah. Adama fini tan, o tawi yummen Hawwa ene joƴƴinaa sara makko. Kanko baaba Adama. O wi ɗum haawi mo no feewi. Ii, kanko gooto wonnoo neɗɗo e aduna. Goɗɗo alaano to ɓe ngonnoo to. Asmanuuji to. Goɗɗo alaa nannduɗo e makko, kanko gooto woodno. Ii, o fini jooni jooni tan. O tawi ɗum ɗoon e ɓattina e makko. Te ɗum ɗoon e haawni. To immi e ɗoyngol ɗo, ko ɗum ɗo o wonnoo e yiide e ɗoyngol makko he. Omo hoyɗannoo ɗum. O fini, o tawi ne takka sara makko. Ɗum koy ne haawni. Ɗum haawi baaba Adama. Allah subhanahu wa ta'ala weddi tuuyo. Ɗo Hawwa joƴƴina sara makko ɗo, Allah ƴetti ko wiyete tuuyo ko, Allah weddi ɗum e baaba Adama. Allah weddi e baaba Adama tuuyeede oɗo Hawwa. Ɗon tan baaba Adama wi ne marɓa Hawwa. Maleykaaji mbi mo, "Hey, yaaru jam jam, waɗ seese." Adama wi, "Ko woni? Wonaa min jeyi." Ɓe mbi mo, "Alaa." Adama yettaade mo, Allah wi, "Ya addu teŋe makko." Addu teŋe makko haa ngasna. Adama yettaade mo, haa ngadda teŋe makko. Ii, so a addan teŋe makko, holno jettortoɗaa mo? Eey, ma ngadda teŋe makko, so a gasni, bisimilla. Seydi Sarr, konngol arte ma. Eey kay, haa namdoɗaa namdal gonngal. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, ɓeeɗo rewɓe ɓe njiiɗaa ɓe, ko kadooji mawɗi wonande en. Debbo ko kado wonande gorko. Oɗo taarikh no ardini, so a laari, Adama fini tawi oɗo debbo jooɗɗo, tagaaɗo ne jooɗi sara mum, ko kado mo Allah rokki baaba Adama. Ɗum noon, ɓeeɗo heen rewɓe ɓayde ko kadooji Allah rokki en, moƴƴinen nguurndam hakkunde men e maɓɓe. Machallah. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, en ngari haa ɗo, ene weli kono en jokkat, sabu en njiɗaano banndaji ɗi njuuta, ngam téléchargement wona yimɓe nana nder ladde to, Koya to, ko aynaaɓe nan toon, yaaɓe abbaade durngol, aɓe ketto no feewi. En njiɗaano juuta nde tawnoo connexion ngaji ɗi njettaaki won nokku. Kono noon, alay sago jokken, holko teŋi baaba Adama, ɓayde mali kañum yo teŋ, holko teŋi neene Hawwa, holko Adama teŋi mo, Ceerno? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Eyi, mbiɗa holko waɗi, holko woni teŋe baaba Adama? Nde o teŋi yummen Hawwa, holko woni teŋe makko? Mi salminiima, mi weltanimaama kadi e naamnal ma, Seydi Sarr. Baaba Adama wiya woto mem yummen Hawwa so wonaa o addi teŋe. O wi holko woni teŋe, holko o teŋata? On sahaa wiyaama, o wiya teŋe ɗe, ko to njogorɗaa yaade to on ɗon galle, lekki ngooti nan toon, mbaasa ñaamde kiin lekki, ɗum woni teŋe oɗo debbo. Ɗum adii haaleede. Ay galle to njogorɗaa yaade to, Allah wii mo galle o ene waɗi lekki ngooti, mbaasa ñaamde lekki ki, ko ɗum wonata teŋe ma. Won konngol wi alaa, wonaa ɗum wiya. Allah subhanahu wa ta'ala wii mo, teŋe oɗo debbo ko juulde e annabam, giɗam, biyeteeɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, njuula e makko, wi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wi noon laabi tati. Won konngol wi alaa, wiya o wi noon laabi jeeɗiɗi. Won konngol alaa, wi alaa, ko wi noon laabi 21. Fof de ko juulde e Nelaaɗo tan wiya yo wi noon woni teŋe makko. On sahaa baaba Aadama heɓɓitii wi, "Ii, aan kam joomam, holi oɗo mo mbiɗan juule muɗum? Hol kanko?" Allah heɓɓitii wi mo, "O jeyaa ko e ɓesngu ma. Ko e ma o yaltoyta. Ko ko yalti, e ko yalti, e ko yalti, e ko yalti e ma, ko e ɗum o yaltoyta. Ko aan jibinta mo." Aha. Ko o jogori wonoyde ko, ko aan fuɗɗi ɗum. O wonata ko neɗɗo. Ko aan fuɗɗi wonde neɗɗo. Ko e ma o jogori yaltoyde. Ay, o mo mbimi ya juul, kanko wonoyta cakkittooɗo e annabaaɓe. Ay, o mo mbimi ya juule mum, so wonaano oɗo mi tagata denndaangal tagooje, aan ko e tagooje he njeyɗaa taggetonooka. Ko ɓiye kono noon ko ɓiye basorɗo woni ɗo. O ko basorɗo, so wonaano oɗo mi tagataama, mi tagata goɗɗum ko wona aan. Ay ɗo tan Allah subhanahu wa taala e kattanɗe mum. O memi keeci baaba Adama ki kanko Allah. O memi keeci baaba Adama ki kanko Allah subhanahu wa taala. Tan yiya huunde ne jooro, way kono gilɗi ni, ene jooro, ene jooro, ene jooro. Ndeke yo ko jooroto ɗo ko, ko ɓesgu baaba Adama fof. Sar Abdoulaye Sarr. Baaba Adama ko ɗon, ɗon Allah yaltinani mo denndaangal ko jogori yaltude e makko. Enen fof eɗen tawa ñande heen, en njalti ɗon. Fof yalti haa joowi. Allah holli ɓesgu baaba Adama fof, baaba Adama ko jogori yaltoyde e makko haa aduna gasa. Allah holli mo heen woɗeeɓe, holli mo heen ɓaleeɓe, holli mo heen ko jogori wonde debbo, holli mo heen ko jogori wonde gorko, holli mo heen joom annoraaji en, Sar Abdoulaye Sarr. Fof Allah yaltini, kala jogorɗo wonde neɗɗo ñande heen, Allah yaltini ɗum e keeci baaba Adama, haa Adama yiiri gite mum. Seydi Sarr, darsu men hannde noon ko ɗo haaɗata. Mboɗo anndi yimɓe ɓe jombat. So Allah jaɓi, Allah hokki en hawrude e janngo. Jokken. Ɗum noon ko ɗo kaanneten. En calmini denndaangal juulɗo to woni. En calmini denndaangal weltaare ɓiɓɓe fulɓe. En teddiniri yewtere nde kadi banndiraaɓe rewɓe ɓe, e jinnaaɓe men rewɓe ɓe, e ɓesnguuji men rewɓe ɓe. En ñaagiima Allah yo Allah semmbin ɓe, nde wonnoo ɓe pamɗaani e diine. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Sar Abdoulaye Sarr, mi salminiima, mi duwanimaama. Nde Allah hokkan ma jam, Allah kadi rewana ɓesngu ma laawol, Allah waɗa ɓe annduɓe ko kewmi duwanaade ma ko. Yo Allah moƴƴan juulɗo fof ɗo woni. En calminii fof fof en, en njuuriima. En kaanni ɗo yewtere nde haa janngo, njokken Baaba Adama. Baaba Adama ko kaawis. Baaba Adama ko kaawis. Baaba Adama ko kaawis. Hay gooto waawaa famɗude Baaba Adama. Ene gasa, enen koye men heen sahaa, eɗen njawta seeɗa. En ndiwen huunde, ngam so tawii en mbiɗen ndema mo ɗo, ɗo e lewru ndu gasde, so a reenaaki, on waawi ñaamde ko ɓuri heewde e lewru he, kanko Baaba Adama. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Khalid Abdoulaye Sy, jeeɗa to cuuɗi men Soringo, kono noon mo Allah honni ɗo e leydi France. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا رب سلم ثم سلم على النبي وني شفنا وويل. يا رب سلم ثم سلم على النبي. A jaaraama, Seydi Sy, golle ma njooɗi peewi, min mbeltanimaama no feewi. En calminii denndaangal Soringonaaɓe, Ndulumajinaaɓe, Wuddurunaaɓe, Tiggerenaaɓe, denndaangal Lappol Polol Daande Maayo, denndaangal Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, haa e diaspora o kala. En calminii, en njuuriima, calminaali mon, jamma e ñalawma eɗen njetto en. Alhamdulillah, ɗo keɗɗon ɗo amin nganndi, ɗo min keɗɗo kadi eɗen nganndi, enen kala yo Allah yettin paandaale meɗen, bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallama. En njettodiima e Baaba Adama e Neene Hawwa haa ɗo, ɗo jogori teŋde Neene Hawwa. Sabu eɗen nganndi, kala ko mbaɗɗen e aduna he, ñambaten ko to. Ko ma teŋe teŋe, nde mema joom suudu ma, njahon to caangol njuumri. Alhamdulillah, yettude Allah. Ceerno Khalidou, ko nduwiɗa ko, nduwaniɗa mi ko, mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina. Fof yo wanjo e men, enen kala wonan men nafoore bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ceerno Khalidou, yo Allah nurɗin ganndal ngal. A jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, aadi men ko janngo so haaji Joomiraaɗo, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en, musidɓe tedduɓe. Ɓe cuute juuɗe mon dow. Daande welde nde, ñuuñoore nde, ko musidɗo men Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Duumga, kam duusata men e ɗiɗo heen taarihaaji belɗi, juɓɓuɗi, baɗɗi faayiida. Qur'aana dow ngam ɓurɗo winde, Tawreeta, Linjiil, Zabuura limta. Qur'aana dow ngam ɓurɗo winde, yafaama Adama hileki ñaamno, dandama Nuuhu sabu ɓurɗo winde, yafaama Adama hileki ñaamno, dandama Nuuhu sabu ɓurɗo winde. Dandama Yusufu e woyndu nano, Yunus nde moɗino, galo dawin.